Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde mon noon kadi min dañir weltare oɗo subaka talata hannde ko ɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude e jayndeli meɗen hannde oɗo subaka ko ganduɗa ete woni hakkude diplomatie gonɗo hakkude Sénégal e Chine ɗum noon ma en gartu hen goɗɗum woni oɗo mo ganduɗa woni Ousmane Sonko ƴettiɗɗo yette jet muɗum walla mbiyen tan ƴettinɗo heege walla wasde muɗum ñamde ɗum ɗon noon wiyama nawama réanimation nani nder jayndeli ɗi ha tengte goɗɗum e goɗɗum joni joni wonta so Allah lamdo jaaɓi noon tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe jayde gendiri le soleil gudditir tan jayde gendiri le soleil noon hannde ari tan ko wiide focus e 16e walla sappo e ƴeegamiijo fodak ɗum noon fokak ɗum noon ko tan ko ganduɗa kañum woni coopération Chine Afrique ɗum noon Sénégal yiti hen hoore muɗum no feewi saabu jagorde biyeteɗo Mouhamadou Moustapha Ba woni tan joguiɗo banggue finance e budget ɗo e nder leydi meɗen Sénégal noon o darima tan gam wiide oɗo mo ganduɗa kanko woni président Xi Jinping kanko noon kala ko ganduɗa fotino darade ɗon o darima ɗon no hannirta ni Deng woni tan ministre des affaires étrangères mo tan Chine kanko noon woni mo ganduɗa yete rewno ɗiɗon projet ji dañde Afrique tengtiɗo e nder leydi meɗen Sénégal ha joni sen gummima e jayde gendire le soleil gareten koye jayde quotidien quotidien noon a wi tan ko gardiɗo leydi ndi kay nana wayno FMI wiide ɗum tan min kay ɗo joni ko heddanimi ɗo e leydi Sénégal natti hewde ɗum ɗon noon ɓe mbi délégation o kay kañum darima tigui salmini walla tan mbiyen mawnini leadership mo gardiɗo leydi meɗen Sénégal président Macky Sall ɓe mbi noon maɓe jaltini ko tolne milliard uji 169 ɗi ganduɗa maɓe nannuɗum e leydi meɗen Sénégal garen ha joni jande Dakar Times noon aɓe mbi Union européen kañum noon dari tan ko gam tan wallide sukaɓe Sénégal ɗum ɗon noon woni darde mabɓe kamɓe Union européenne ha joni tan garen e ko ganduɗa ete cadre stratégique ɗi ɓe darni gam tan faade ko way noon ene jeeya hen noon global gateway ne woni tan projet mo ganduɗa ko kañum tigui ɓe darni gam tan wallide ɓeɗo sukaɓe to banggue projet ji e ko way noon ko Dakar Times dawri ɗum oɗo subaka garen e li quotidien noon kañum on ji tan ari tan koye Sénégal e population muɗum no fotini ko ganduɗa ete woni enquête aji baɗanoji woni prévision démographique mo hitande ujunnaje 2023 ɗiɓe mbaɗi ɗum ɗon noon ɓe mbi ko tolni million ngaji 18 e temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe nayyi e tati sénégalais ji tan pinata ɗo e nder leydi meɗen ɗum ɗon noon ɓe mbi nde ɗon limore noon ina jeeya hen 9 184 886 ɓe mbi ɗum ɗon noon nde ɗon limore ko rewɓe ko tolni noon e 9 90 857 ɗum wawi limede e tan worɓe ɓe mbi noon ko ɓuuri hewde e ɓeɗo nde ɗon limore walla ko ɓuuri hen ƴewtidede woni sukaɓe ɓuuri hen hewde ɓe mbi noon âge moyen o ko tan duuɓi 19 ɗum woni ko oɗon enquête yaltini e jayde li quotidien garen ha joni e jayde wonde woni besbile jour noon kañum oɗo subaka dari tan ko artude ko kewi toon to ganduɗa woni université Cheikh Anta Diop kamɓe ɓeɗon sukaɓe noon ina anda ko kewno e juin ha tan université o heewi hen ko duppa ɗum noon saabi kamɓe sukaɓeɓe mataw tan ɓe kaɓan taw ɗoɓe janggata walla ɗoɓe poti janggoɗe ɗum saabi noon ɓe mbi so renakima grève aji dañ hen ɗum ɗon noon wonni nanggaɓe hen oɗo saaha fawaɓe juuɗe wiya noon ɓeɗon sukaɓe ko tan militant ji di Pastef garene jayde l'observateur noon kañum ari oɗo subaka tan ko wiide gardiɗo leydi ndi kay kañum ko tan kadɗo ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni jagorde wonde ɗo e Sénégal ɗannade ɗum ɗon noon saabi ɗum ko tan projet ji puɗɗaɗi ɗo ko foti renede e ko foti ƴeewede e kay ko ganduɗa ko kañum foti wonde darde mabɓe to banggue liggeyaji mabɓe ɗum tigui saabi oɗo saaha goto fof wiya hoto ɗanno kono ƴooɗo e nder leydi ndi liggo ko foti liggade ko ha joni
ɓe garti tan e oɗo mo ganduɗa kay ko tan e oɗo mo ganduɗa fiino kure ɗiɗi toon to ganduɗa kañum woni to diwan mo sakkal bigo ɗeɗon kure noon woni tan jaltinnoɗo arme fi e yeeso premier ministre o ɓe mbi noon oɗo saaha kay fowamay juuɗe lawol garten ha joni jayde vox populi oɗo subaka kañum ari tan ko wiide Ousmane Sonko wi tan ko duttine kam to prison to mi leloyo toon mbason addude mi hôpital ɓe mbi noon ɗo joni gueɗe Ousmane Sonko ne yeeba ha woro te ɗum noon ne wawi addude jeeya saabu guila nden amoni woni heyɗinde hoore makko ɗum noon woni tan gueɗe ɗe ganduɗa ɓe gaari hene oɗo subaka ɓe gaari noon e banggue tan ɗannotoɓe ɓe mbi 90% ɗi ganduɗa ete ko migrant ji jahoji toon temedere ƴettuɗa foof capanɗe jeenayoɓe koɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe Sénégal saabu wiyama ko tolne 20 000 walla tan mbiyen ujunnaje nogas sukaɓe ɓeɗon koɓe ganduɗa yete kay toon to ilde Canary limore nde ko sénégalais ji tigui ɓuuri hen hewde garen ha joni jayde les échos arti tan oɗo subaka eko ganduɗa kañum woni gueɗe Ousmane Sonko ɓe mbi Ousmane Sonko kay wi ko yo ruttine toon to prison mo Sébikotane leloyo toon wiyani hay goto yo naw ɗum hôpital walla lelnoyo ɗum hôpital safroyo ɗum woɗɓe ɓe ganduɗa kay nane dow lawol tene gone lawol woni agent du judiciaire ɗi ganduɗa yeta kay gueɗe Ousmane Sonko saabi kay kamɓe ɓen nawi oɗo saaha ɓen nawi kay ko ganduɗa ko kañum wiyete recours tigui recours mo ganduɗa ɓe nanni ɗum toon to diwan mo Ziguinchor garene jayde tribune e oɗo subaka wi tan ko gam sabopo kay e mobilisation muɗum nani hen saabu yete rendini sukaɓe hewɓe tan 555 commune aji walla temedere e capanɗe joyyi commune aji gonɗi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe cari hen gam tan wawde liggana ɗum e heɓande ɗum ko fayi e tan parrainage uji ha joni tan ɓe garti kay e banggue opposition saabu ɓe mbi ko opposition o oɗo saaha ne haala haalde élection ji 2024 eɓe gandi fichier ji ɗi e élection ji foof goni koye juuɗe laamu wadde noon beele ɗon haare nde foti wonde ɗon namdal mabɓe tigui woni oɗo subaka garene jayde libération ari tan koye oɗo scandale mo ganduɗa kay saabi ɗum e ko fayi tan e tan ko fayi e banggue tan gueɗe keɓeteɗe walla mbiyen versement ji ganduɗa ne fonno dañde e navire aji darotoɗi walla mbiyen laaɗe mawde darotode toon to port ɗum noon ne waɗi copareje ganduɗa eɓe jaltina ɗum ɗeɗon copareje noon addi tan ko ganduɗa kañum woni caɗele saabu copareje ɗe ɗo natannoɗo walla ɗo koko nannaɗo fotano nadde walla tan do faɗetanoɗo wona toon tigui nanna ɓe mbi tan ɓeɗo Wilhelms ina satti noon lire wona on tino windira ko ganduɗa kañum woni Wilhelms Sans ɓeɗon noon woni ɓe ganduɗa tan ko gueɗe mabɓe walla mbiyen kamɓe copareje umminoye mabɓe kono noon ɗeɗon copareje kay natani ina tolni noon e milliard e temedere capanɗe 5 million ɗi ganduɗa ita kay ne fonno nannede ɗum saabi noon plainte waɗa ha ɓeɗo tan ɓe ganduɗa ko kamɓe goni joguiɓe ɗeɗon copareje walla tan koye juuɗe mabɓe rewi anam noon waɗi tan oɗon plainte ha ɓeɗo noon oɗon société oɗo saaha wiya tan ko kañum yo ruttu kalis o kono kadi ɓe pawa kadi amande mo ganduɗa ko capanɗe 5 million ɗiɓe poti yobde ɓe garti tan e banggue Ousmane Sonko ɓe mbi Ousmane Sonko oɗo saaha noon nane réanimation saabu noon ɓandu muɗum cafrugol ɓandu muɗum yarani noon foof ha tengte ɓeɗo sukaɓe fodɓe kay sukaɓe wiɓe ne mbaɗa grève toon to ganduɗa kañum woni université Cheikh Anta Diop mo Dakar goɗɗum to gaynirten toon to ganduɗa toon to ganduɗa ete ko kañum woni e jayde stade coftal ɓalli e oɗo subaka toon tigui gudditen damal jayde stade noon ari tan ko wiide hakkude beɓe ganduɗa goni Bayern e Real goto fof nene yiiɗi hebde 3e succès muɗum ɓe gaari kay e ɓeɓe ganduɗa ko kañum ko woni Nampalys joueur mo Lens ɓe mbi oɗo saaha kay kanko ɗo dariɗo walla ɗo fawi koyngal makko o yiiɗi tan ko wadde continuer e nde ɗon darde ɓe gaari e Lamine Camara ɓe mbi kay jogori wonde futur lauréat motan prix Puskas mo 2024 hettiyankoɓe ɓeebiyankoɓe joni joni udditen hello wonko so Allah lamdo jaaɓi
non tigi hettiyankoɓe heɓiyankoɓe hello meɗen wongo noon gareten tan ko e ko ganduɗa ete woni ko kewi toon to diwan mo Agnam ɓe mbi tan minicar jando e sukaɓe ɗiɗo ha mbasi pittali mumen toon to ganduɗa goni Agnam ɗum noon aɓe nelde duwaw kamɓe bandiraɓe kala e koreji kala ɓe ganduɗa nde ɗo sunnare fawima e dow mabɓe ha joni tan gartene gueɗe goɗɗe woni ko ganduɗa ete ko kañum tigui haalete joni ko fayi e banggue université Cheikh Anta Diop mo Dakar sukaɓe ganduɗa darima mbiɗen mbaɗa grève faade tan e gueɗe mabɓe guila nden ha joni mataw tan ɓe nangui koko yeeba walla ko way noon walla ko fewdirte ko suwa taw parɗe jangde mabɓe ɓe ƴettitani ɗum taw ɗum ɗon noon toon to université to ɓe darni jangde mabɓe te ɓe mbi noon ko ɓe kadata ɗon ɗum noon woni gueɗe ɗe ganduɗa te conséquence uji grève aji walla conséquence uji bonnere ko addata walla ko wawi addude leydi saabu hande so gueɗe kewɗe bonnama hande so courant ne waya ndiyam ne waya goɗɗum e goɗɗum ne waya koko ganduɗa heewi ko bonna e nder leydi ndi tawa bonnuɓe ko kamɓe tigui duttoto jooɓa ɗum ko ganduɗa kañum woni ko bonna ko saabu ma taxe uji ɓeydu ma gueɗe goɗɗe ɓeyde gam tan wawa heɓede toon kopareje wawa sukkede ko ganduɗa bonnama ko ɗum tagui saaha foof ko neɗɗo watta fo yo yaadu hen hakkille muɗum saabu bus mo ganduɗa ete ko kañum kelata ko an natta hen an e miñiram ma e wadiram ma ko ganduɗa kañum woni auto ji kelata taxi ji an natta hen an e miñiram ma e wadiram ma école mo pusata o ko miñiram ma janggata toon walla wadiraɓe ma mairie mo garɗa kelɗa duppuɗa o ko kayitaji ma duppuɗa e kayitaji miñoyen kayitaji mawniraɓe ma ɗon woni probléme o ɗum tagui saaha foof neɗɗo ne wawi wadde gueɗe woni wawi hollidde tikkere mum ne wawi wadde ko weela tawa noon kañum tigui foti darade waɗa protégé ko ganduɗa kañum woni ko jeeyi ko kañum woni ko société o jeeyi saabu sa bonni ɗum ko an fewditta ɗum hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe ɗo tigui gudditan ruɓɓindu jayndeli meɗen tottude wonade gongol so Allah landu jaaɓi yo Allah waɗanen jammi kisal ɗum noon banimon Debay Sata Ndiaye wonno heɗonon e banggal caméra ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall